Musidɓe julɓe tedduɓe, haa hewta mawɓe meɗen Soojoore, Firiya, tooliiɓe ɗo ɓen, e almaamiiɓe wonɓe ɗo, e karamokooɓe meɗen ɓen ka duɗe meɗen e fow e majje, e karamokooɓe meɗen waynitiiɓe ɓen, e tawooɓe ɓen hino gaa taw. Hiɗen njeɗi Docteur Mouhamadou Wuri Bari en hari no gaa, Cheikh Oumar Bari en hari no gaa, Oustaz Abdallah Diaby ka ligue communal Ratoma hari no gaa, Oustaz Mouawiya Sow en, ɓe fow, karamokooɓe meɗen ɓen, Oustaz Abdallah Siri, e Oustaz Souleymana Diallo Koloma, e kamɓe ɗumnunooɓe fana on ɓen, Cheikh Mouhidine. E ɓee ɗoo fof ko woni karamokooɓe meɗen, karamokooɓe meɗen diina kan ka leydi meɗen ɗo, fof tummbondirno ɗo fii ndee ɗoo faatunde Cheikh Abdourahmane Diallo. Jooni non en wattinii ɓe, en torike Allah tabaraka wa taala yo qabru maɓɓe wonu rawdatun min riyadil janna. Yo Allah waɗu yenaande maɓɓe nden, qabru maɓɓe on ko rawdatun min riyadil janna. E enen kadi luttituɓe ɓaawo ɓen, yo Allah tabaraka wa taala yaafan en bakkatuuji meɗen, o yarno en so ƴettita en. Karamokooɓe ɓen tawdaama, tooloɗaa ɓen posa ɗo, wano Oustaz meɗen Mouhammad Saliou Ba, e Alhaji Ibrahim Nasrullah, ɓen ɗo fof, ila ɗum ɗo waɗi, fof no darii, iɗen tummondiri nokku gootu, haa no Oustaz Abdourahmane wattinira ni. Jooni haray ɗo ko min ƴettiri ɗo micro o, ɓay jamaa on fuɗɗike waynitaade, ko weltanagol sukaaɓe ɓen, taalibaaɓe duɗe ɗen. Taalibaaɓe duɗe ɗen, wi'en ɗo gila Wanindara haa memoy Koloma, e sukaaɓe iwruɓe Kagbene. Kemɗe ɗen fof haa ka duɗal ka Oustaz Abdourahmane Diallo wonno jannude ɗo. Sukaaɓe ɓe golli buy ko ɗo waali. Buy kadi daw ɗo kadi ka wendoogo. Ko ko ɓanna ɗon fof ko kamɓe ɓanni. Ko gollitiraa kon ɗon fof ko kamɓe waɗi. En torki Allah, Allah mawni ɓe dow gollangol diina. Enen tawaaɓe nde ɗo faatunde ɓen, enen en anndi jaka bani Adama, garantie makko e valeur makko ko Islam o. Teddungal bani Adama ngal ko Islam. Tentini noon ɗaɓɓugol ganndal Islam on gollitira, daroo noddana. Ɓaawo ganndal ngal ko piiji tati. Ko al ilmu, piiji nayi. Ko ganndal ngal, e gollitirgol ganndal ngal, e noddugol faade e ganndal ngal, e muññagol tampere e caɗeele ko woni kon e nder noddangol ganndal ngal. A ɗaɓɓay ganndal ngal, si a ɗaɓɓii ngal, a gollitiray ngal, si a gollitirii ngal, ko yo a noddu faade e maggal. Si a nodday faade e ganndal ngal, e accane mawɓe juule yeesooje ɗe ɗo, Oustaz Souleymane Seno ka. Oustaz Seno ka. E hajji ɗum ɗo, ɗo. E ɓe mone haray acce kala ko ɓe toolo wontuma e kala yurode ɓe ɗon ɓe gaynude ɗo. E wi'uɗen ganndal ngal, e hino ko wondi e ganndal ngal kon. Ko janngugol ngal kanngal tigi. Si a janngii ngal kanngal tigi, ko yo a gollitir ngal ngal ɓaawo nde jannguɗaa ngal. Ngal teddungal ngal Oustaz Abdourahmane heɓi ɗo hannde. E enen musiɓɓe, weldiɓɓe, goreeɓe, ɗimmooɓe Oustaz Abdourahmane ɓen, ko teddungal ganndal ni. Ko teddungal ganndal ni. Kono si Oustaz Abdourahmane jannguno gollitiraali, ɓe faɗayno ngal ɗo teddungal. Kono en torike Allah yo Allah duuminan ɓe ngal ɗo teddungal. Si a janngii ko yo a gollitir, a heɓii toɓɓe ɗiɗi. A janngii ganndal ngal ko grade goo. A gollitirii ko jannguɗaa kon ko grade ɗimmo. Noddaa noon faade e ganndal ngal, noddaa tageefo Allah ngon e ganndal ngal. Oustaz Abdourahmane Diallo noon ko ɗum wonnoo mecce ɗen. Ko janngugol nodda e ganndal. O anndi jooni o heɓii ganndal ngal, o ɗaɓɓii ganndal ngal, o heɓii ngal, o gollitirii, o darike noddugol faade e maggal. Caɗeele no e maggal, noddugol faade e ganndal hoya. O, ɗum hoya, noddangol tawhiid, noddana sunna, noddana aqidatu salaf, ko huunde nde hoyaa, nde welaa fii. a heɓay ɓitteende cenɗe ɗen fow. Muññoɗaa non kadi ko ɗum wiyetee as-sabru alal adha fil ilm wa da'wa. A muññoto kadi lorra ko woni kon e nder gollitirgol binndi ɗin e noddugol faade e majji. Sabu ko hasii kon, ko ɓuri mettude ɓanndu e yimɓe ɓen ko noddooɓe faade e goonga. Kono, si on tigi janngii, yo o noddu. Si o noddii, nde mo nodda, yo o muñño caɗeele e lorraaji, al aqabat, pelle e pontinje sakkotooɗe daawa on ɗen, ko yo a muñño. Si a muññaali, si a muññaaki, si a résistaali e nder daawa on, a hewtintaa ka miijiɗaa ɗon. E feloore alaa e hoore hay gooto, kono eɗen anndi kala karamokoojo wi'ugol oo ɗoo no añi daawa on, no añi sunna on, no añi karamokooɓe ɓen, en alaa ngol konngol. En yi'ii ɗoo hay poliisi ɓen ka Carrefour no uggini, no juurude gonɗi, qui est mort, qui est mort, ko hombo maayi ne maayi. En yi'ii ɗoo Oustaz Abdourahmane Ar no waajoo ɗoo e juulirde. Almaamiijo sunna no e juulirde nden, almaamiijo shi'a no e juulirde nden. Wi'aa wonde, awa ɓay on waajoto ɗoo, shi'a kadi waajoto ɗoo. Ɓe wi'i, Oustaz, muññoɗen, waajoɗen, ɓe waajoo. Ko marchandise. Si en saadike, jamaa on ndaaray ko henani ɓe woo ɓe sooda. Ɓe ngarii ɗoo hannde, ɓe buy, ɓe donngal e wakkande. Hiɓe wullude kadi. Hiɓe yurminde kadi faatunde ndin. Men hiwrondiri e maɓɓe. Délégation maɓɓe on, kamɓe jeyaaɓe ngol laawol ɓen, ɓe arii ɗoo. Banni men muññinoo ɗum, men jaɓi, accee waajo ɗon, men waajo, waajo ɗon, men waajo, ɓay ko ɗum mawɓe juulirde nden holli. Jamaa on non ndaara ko henani ɗum woo ɓe ƴetta. Ko ɗum feƴƴunoo ɗon. Haa hannde, haa no Oustaz Abdourahmane faaturi ni, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, en torike Allah, Allah waɗan ɓe baraaji e seena on. Jooni ko sakkitortoɗen ɗoo, wota jonnde nden juutu, haa karamokooɓe waɗana jamaa on du'a, ko hollugol sukaaɓe taalibaaɓe duɗe ɗen, on weltanaama, on du'anaama. Karamokooɓe seeniiɓe ɓen ɗoo, ko golle ɗe ɓe woni e dow muɗum ni. En yi'ii ñande Oustaz Mouhammad Cherif Diallo kadi faatinoo. En janngii ɗon, jaka neɗɗo yo darano kaa ɗoo diina, ko kaa ɗoo tun waawi hewtinde goɗɗo ka ɓuri toowude e teddungal aduna e laakara. Ko ɗum waɗi Imaamu Shaafi'i maaki, "Al ilmu yarfa'u buyutan la asasa laha, wal jahlu yahdimu buyutal izzi wal karami." Ganndal ɓantay fii cuuɗi jaasunooɗi. Neɗɗo wonay tawa si o heɓaano ganndal, gooto ndaarataa mo, gooto anndataa mo, gooto ƴuwantaa mo. O heɓa ganndal tun, o toowa. Ganndal townay fii bani Aadama. Majjere nden yibbinay cuuɗi tedduɗi. Si yimɓe wonii majjuɓe, fii maɓɓe majjay. Ko ɗum Pulal ngal wi'i, mo majjii, fii makko majjay. Ko ɗum Imaamul Elbeeri maakani en ka taa'iya makko. Si tawii a janngii, a anndete fewndo maa, si a feƴƴii, a jantete ɓaawo maa. Si a janngii, a anndete fewndo maa, si a feƴƴii, a jantete ɓaawo maa. Tuzkaru ba'dak. Hingu teddi, gujjo wujjataa ma, ko donngal teddungal, kono ka tawaɗaa woo a tawdete e maggal. Rondagol ngal, si a rondike ngal naɓugol, ino hoyi. Ka ɗaɓɓugol ngal non no satti, ɗaɓɓugol ganndal welaa fii. Taalibaaɓe wonɓe ɗoo, karamokooɓe on ɗoo wonɓe, ɓe anndi ko wi'etee taalibayaagal, duɗalyaagal, hoya. Kono si a muññike ganndal ngal, a tawoyay ko donngal foygitiingal, ka wonɗaa woo a yaada e mum. Si gujjo naatii ka suudu maa, o mooɓay piiji ɗi o tawi ɗin e kene, o accide e ganndal maa ngal ɗon o yaha. Imam Malik, ganndo maayuno Madiina, yimɓe ɓen no wulla, kaari maayi, aalimun tuwuffiya. Imam Malik maaki, on ƴettuno e makko ganndal ngal? Woɓɓe wi'i, naam, woɓɓe wi'i, a, o woye. O wi'i, onon ƴettunooɓe ɓen, tuwuffiya wa tarakakum bil izzi, wa tarakakum ma al izzi. O maayi, kono o accidi on e teddungal ganndal ngal, onon ƴettunooɓe ɓen. Onon ɓe ƴettaali ɓen, ko mantoton ɗoo fure tigi tigi on walline haala. Karamokooɓe sunna, noddanooɓe sunna, ko ɗum ɗoo woni ko seeditanɗen ɓe ka julɓe. En torike Allah, yo Allah waɗu aljanna on werde maɓɓe. Haray sukaaɓe ɓen on weltanaama, karamokooɓe ɓen seenike ɗoo, gooto ɗaɓɓaari ka jooɗoo, ko wakkilaare mon ko waɗɗon kon. Yo Allah mawnin on onon kadi. Menen janno ka nder ɓernde mum on ko Nelaaɗo yiɗi sallallahu alayhi wa sallam. Kala añuɗo cernoojo ka ɓernde mum, yo on anndu ko Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam mettata mo, li anna haula'i ulama hum warasatul anbiya. Sabu en majjaaka ko ɓee karamokooɓe woni ronuɓe annabaaɓe ɓen. Haray yiɗen ɓe ka nder ɓerɗe men. Watten ɗon honɗum? Teddinen mawɓe meɗen ɓen. Mawɓe ɓen ɓe janngi, ɓe janngaa, teddinen mawɗo on. Hino lanndee ko hombo woni ceerno on, kono lanndetaake ko hombo woni mawɗo on. Naatuɗo ɗoo woo lanndotaako ko homɓe janngoy ɗoo Saudi maa janngoy ɗoo Azhar ka. Kono naatuɗo ɗoo woo no sutii baye ɗen, hino sutii mawɓe ɓen. Teddinen mawɓe ɓen yandi sabi Allah. Kala teddinɗo mawɗo, Allah daɗɗanay mo ka o tedda. Kala hoynuɗo mawɗo, o hoyay si o maaya. Kala hoynuɗo mawɗo, o hoyay si o maaya. Kala teddinɗo mawɗo, o tedday si o maaya. Oustaz Abdourahmane Diallo, Alaji Jubayr en ɗoo, ñande goo meɗen yewta, ɓee ɗoo Modi Mouhammad Kankalaɓe ɗoo no gasa ɓe maanditine ñalaande. Meɗen yewta ka Daarul Qur'an, Oustaz Abdourahmane inni, Oustaz Abdallah, miɗo faalaa yen ndaaru ɓee mawɓe ɗoo, sennden Alaji Jubayru e wi'ugol weetii ɓiɓɓe mum ɓe jaɓee ɗoo soodon bireedi. Ndaaranen ɓe ka duɗe meɗen ɗoo leɗɗe alarba, lewru bee haray naɓanay mawɓe ɓen ko ɓe nafoo. Oustaz Abdourahmane ɓe addannoo men nden feere. Eɗon nganndi fewndo oya jarrabuye waɗnoo ɗoo, menen men yawno ɗoo nokku goo min e Oustaz Abdourahmane, ɓe inni, "Voilà, jooni ko onon men faalanoo." Fewndo on tuma hari ko CNDD laami, men yawno haa ka wonnoɗo vice-président on CNDD on. Men yahi haa ka Nuhu Thiam, men yahi ka Moussa Keita. Men yahi kan Alpha Yaya Wa, nden ñande goɗɗo suusataa wi'ude, hay si a feƴƴay a ndaaritaaka kan. Men yahi men naatoy kan Alpha Yaya. Mais Oustaz Abdourahmane inni, Oustaz Abdallah, fii ɓee mawɓe ɗoo, si en luttay, en luttay. Kono jokken. Nden ñande Allah jonniti en mawɓe ɓen, ɓe hewti ɓe juuli alansara kosa ɗoo. Teddinen mawɓe ɓen, yiɗen mawɓe meɗen ɓen, ɓanten fii maɓɓe. Ko ɓe falji kon, ko waawuɗaa faljitude woo, faljitir ñeeñal. Si a waawataa, terto mo ɗon. Mawɗo ko wortowal. Si mawɗo falji, paljol mawɗo no wayi wa worto, anndi ko nder tufirta. Haray ko ɗum torondirɗen yandi sabi Allah. Sukaaɓe ɓen e nder ko wonɗen janngude kon, karamokooɓe attiiɓe ɓen ka da'wa e leydi ndin, mi wasiyoo on, yi'anee ɓe ɓural. Al fadlu lil mutaqaddimi walaw ahsana al muqtadi. Adiiɓe ɓen ko ɓen jeyi ɓural ngal, hay si sakkitiiɓe ɓen ɓurii moƴƴinde. Ndii leydi Lagine ka wonɗen ɗoo hannde, hari ñande goo goɗɗo wi'ay Allahu Akbar, o fawa ñaamo ngon e hoore nano ngon, goɗɗo ara bippita ngo, jippintina, wi'a si a juuliray nii, a yaltay ka juulirde ɗoo. En yi'ii ɗum ɗoo. Salmina aamiina e nder juulirde Konaakiri ɗoo, ɓay aamiina on townaama, imaamu on, o baraari Baaqiyatu Saalihaati, o immi tun, o wi'i, "Ɗaɓɓitee townuɓe aamiina ɓen ɗoo fow, nanngon ɓe." Ɗum waɗi, en yi'ii ɗum ɗoo. Nahnu samratu da'wa, ko menen woni dimɗe karamokooɓe ɓen ɗoo, ɓay ko menen ada janneede ko fii sunna fuɗɗaa wowlede Lagine ɗoo. Allahu shahidun ala ma aqul. Allah ko seede ko min on yeetaade kon ɗoo. Hari ɗum no ŋaɗi ŋay, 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 ŋay. Hannde non karamokoojo sunna si yaltitii, ko jazakumullahu khayran, mo yiɗaa o e nder kat-katwal, reedu ndun no jooɗii ka pare-brise, telefonji tati, Bamakooji, luxeji. Da'wa on woni luxe hannde Lagine, hari ñande goo da'wa on ko buttineeɓe. Donc, ta ar tawa ɗum fof feƴƴi, ɓay hoyii jooni, a noddinay hara no selli alaa ella, towna alminaango alaa ella, fawa juuɗe juula alaa ella, buuma ɓeyngu ma alaa ella, dennira balɗe jeeɗiɗi ara alaa ella, an ara wi'a ɓen golluɓe ɗon gollaari ko an woni fuɗɗaade. Yo Allah danndu, tawde ko 2020 sunna fuɗɗotoo Lagine. Wota en dullu, wota en jaɓu dullude. Qirritanoɗen adiiɓe ɓen, qirritanoɗen adiiɓe ɓen. Si en qirritanike adiiɓe ɓen, adiiɓe janngude ɓen ɗoo janni, waajii ɗoo hannde ɓen, arnooɓe ɗoo, karamokooɓe nanngaama Lagine ɗoo, ukka e nder Land Cruiserwal. Ɓe jeenayo ɓe naada e Land Cruiserwal. Timminnooɓe njeeɗoo ɓen kaka coffre waɗaa, béret rouge woni ɓaawo, béret rouge woni yeeso, ɓe naɓaa haa Jaala Jam, frontière men e Sénégal. Ɓe wi'aa ko Sénégal jannguɗon, nattee ton ganndal ngal jannguɗon ngal. Woɓɓe maɓɓe no wuuri fewndo Mali Embere no jeyaa e maɓɓe. Oustaz Ibrahima Friya en faatike. Menen ko ɓen janni ɓee ɗoo, ɓe jannuɓe men menen. Ko ɓen janni karamokooɓe amen ɓen menen. Oustaz Saliou Ba, Alhaji Mouhammad Alpha Pitaji rahimahullahu taala, ko ɓen janni ɓen, Alhaji Bakar Ñaabeeli en. Ɓen no ɗoo hannde, enen en ƴettay ɗum fof yoolen. En waawataa yoolugol tinnaare aranɓe ɓen, haray yiɗen aranɓe ɓen, qirritanoɗen ɓe, jaɓanen ɓe. Si ɓe faljii, wonaa ɓe nelaaɓe annabaaɓe, ɓe hiwaaka ga e faljugol. Yiɗen karamokooɓe meɗen ɓen ka nder ɓernde. So ndaari wano Oustaz Alassane Sow Koloma ɗoo, mo ndaari Oustaz Amadou Abdallah en ɓe, fewndo ɓe jannaynoo ɗoo, mi tanƴinaaki hari no ɗoo wi'eteeɗo Jallo ma Mama Bari, jogiiɗo doctorat, hari en alaa ɗum. Ɓe waɗi ɗo duɗe, ɓe janni kon ko ɓe anndi ɗon. Hannde ndaare Mouhammad Soleil, docteur Mouhammad Soleil Diallo, miɗo hecci mo e binndi, miɗo hecci mo e duuɓi, kono ka alluwali ɗo nganndi ko doctorat o jogii hannde ka. Ko ɗo ko mo mi janni alif ɗon no huruful hijaiya. Meɗen waaja ɗo docteur Mouhammad Soleil no waɗde sixième année ma mum. O gayni, o waɗi brevet bac, o arti ɗo, min tawtindiri ɗo, min jokki causa ɗo haa hannde ndaare ka o woni. Docteur Sita. Heɓe waɗde primaire Nasru, menen meɗen yaade takko ustaas amen en, min jaɓana ɓe jannugol. Hannde mo jogii o doctorat ɗo. A ko non aduna o yarata, ko nde ɗo ndiray nde ɗa ɓatto. Sa wi non yeesoore nden iway, nde diranta hoore mayre, a ɓoroto hara a ɓoraari aranere nden. Pular mi non wolande. Haray, e mawɓe meɗen seenike iwɓe Sooƴoore, baabiraaɓe Ustaas Abdourahmane ɓen e kotiraaɓe maɓɓe, ko jooni ɓe hewti gila bimbi ɓe hoore laawol ngol. Ɗon anndi hannde ko ɗum woni e leydi ndin. Conakry Kindiya ko 5 heures de temps. Min fewndo Aboubacry noddi lan ɗo, hari miɗo muuti moƴƴa, ɓay hari miɗo maare la. On faami? Ko ɗo ni saako wonno ka nder oto ko ga mi ardi. Ko maare la mi nodda kiikiiɗe, kono ko 10 heures de temps Conakry Mamou. Allah waɗi ɓe hewti ɗo, haray hiwrondiren e maɓɓe, ɓe waɗana en du'a. Yandi sukaaɓe yo maandito, karamokooɓe ɓen ko yiɗeteeɓe, mawɓe ɓen ko teddinteeɓe, lamɓe ɓen ko ɗofteteeɓe, fanniiɓe yamiraaɗi yeddugol Allah. Ko diina kan ni, ko manhaju salaf on ni. Haray on jaaraama buy. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray en weltanike Seeku ɓe muraadu moƴƴuru. Torki Allah subhanahu wa taala yo Allah yaafo ɓe, faatiiɓe ɓe. Yo Allah yoɓ ɓe kamɓe kadi ko ɓuri e moƴƴude e joldi. Inchallahu haray no ɓe maakiri ni, haray faatunde Ustaas Abdourahmane Firiya waajike men muraadu moƴƴuru. Men ɓee ɗoo mawɓe hewtuɓe ɗoo ɓe, ɓe maaki ɗoo fii mum, ko duwanooɓe habbeede, ko mawɓe amen tedduɓe. No ɗoo Ceerno Amadou Wuuri, moƴƴa salndu ko ɓe Sooƴoore mawɓe accanaaɓe, teddinaaɓe, e koto maɓɓe Ceerno Paate, e iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen. Donc, mawɓe Alaaji Bokar en ɗoo, ɓe maaki wondema ɓay embouteillage nanngiiɓe, jamaa on Conakry fof hewti. Jooni ɓe newnanii jamaa on yo waɓuto on juule, fana ɗuma fure on juule. Ko wowano juuleede ko 30. Min habbi 30 minutes kadi juuleede wo 80, ɗuma, 14 heures 10. Haray ko teddungal mo feƴƴiri no moƴƴiri. Goɗɗo e faatunde ko haawano ɗo na haa feƴƴa. Polisiiɓe ɓen foppu ɓe niveau ko aaden façon honno maayi ɗo ɗum. Taraw on foppu bulooki. Woɓɓe ɓen buusaali ga tawi ka berɗe naatoyanooma. Donc, karamokooɓe, ulamaa'uɓe, accanaaɓe, teddinaaɓe, hooloraaɓe, ɗoftaaɓe, no fanɗi mo hewtaal ɗo. Awa goɗɗo si heɓii faatunde tawata ko ɓiɗɗo maa ko haawano non. Donc, ko yo weltano jamaa on, duwano ɗon ɓe. Haray ko ɗum feƴƴi ga kala ko wiyetee teddungal, fii no ɓiɗɗo mon on ɗumannori, inchallah ɗum fof waɗii ɗo. Haray ko teddungal e mooɗon, hari meɗen habbi on, haray on duwanto jamaa on, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Inchallah. Kono jooni menen mi waɗi on, on waktu ɓeyday. Awa. Inchallah. Naam. Haray ko noon, alhamdulillah rabbil alamina, ɓe maaki on du'anaama, on jarnaama, yo Allah kon baraaji jannganagol ngol e yarlagol ngol. Yo Allah fewnu en yaafooɓe, yo Allah yaafudu ɓe e yaafaaɓe, yo Allah fotnan jismu maɓɓe, e meemiruuji maɓɓe, anndu ɓe du'aneede. En ninga Allah kon baraaji mum e barke mum, danɗen wemere, danɗen weddere. Yo Allah ɓeydan en cellalji men ɗin ka ɓalɗe e ka fondo. Yo Allah hokku ngurndan duumiɗan, yettiniɗan. Yo Allah ɓeydan Lislaam on doole, ɓeydan juɓɓe potta, hormo sirnu maɓɓe. Wala hawla wala quwwata illa billahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. E ko watti ɗon, El Hadj Boubacar en maakiri ni, min tawaama gollal ngal. Ka fuɗɗi ɗum haa ka fewndi ɗon fof min tawaama. Sabu ɓee ɗoo kala kam min tawi ɓe e gollal, ko gollal amen ɓe golli. Haray on du'anaama, on janaama, min tawaama. Albarka, albarka, on jaaraama. Haray Allahumma salli ala Muhammad. Jooni Alhaji Souleymane, Moussa Souleymane. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Musidɓe tedduɓe, haray min ƴettinimmi ɗo micro on ko sappanagol en e yoga e karamokooɓe meɗen jeyaaɓe e karamokooɓe hadihil bilad. Min hannde mi waawataa haalude. Mi haalay kono naa hannde. No aray hiɗen wondi ga e karamokooɓe meɗen, Cheikh Abdallah, ɓe yewtii ɗo yewtereeji labaaɗi. Haray kañum Cheikh Maawiyatu Sow e Cheikh Saliou Ba, haray ɗen waawi hewtinde micro on e sooke maɓɓe. Jooni sifaama ɗo sifaaji buy ɗi feƴƴinɓe ɓen siforaa. Wonaa hannde ɓe faggitii ɗin. Wonaa joŋi rowani. Wonno tawa hara ɓe naɓidii ɗum e ngurndan maɓɓe juutuɗan. Min haray mi yiɗi ɗo jooni, toriki Allah tabaraka wa ta'ala yo Allahu yaafo ɓe, okka en timmoode moƴƴere. Haray ko mi faalaa ko yo kañum e Cheikh Mouhammad Saliou Ba e Cheikh Mawiyatu Sow, mo kala maɓɓe ɓe ŋappitana en seeɗa. Ko honɗum enen kadi non haanuɗen waɗde haa tawa ñande ɓaa pelley bee yahe? Ñande mo kala yahi hara wooday ko sifee. Parce que annduɓe wi'i, "Kun rajulan, yaquluna mata ar-rajulu wa hadha al-atharu." Wonu gorko. Yimɓe ɓen wi'a, "Gorko maayi, kono hino batte makko on, batte makko on maayaali." Jooni, ko honɗum kadi wonata sabu haa goɗɗo kañum kadi heɓa sifa ndee ɗoo innde? Joŋi ka juulirde too, en yi'ii hettugol wa ɓee ɗoo karamokooɓe, hay ɓe tooloduɗen ka ley tungarru ɗoo tun, haray ɗen anndinaa sama kala. Seeni ɓe ka berɗe ɓen tini, Cheikh Umaru Bari en, sikke woo alaa, e ko jeyaaɓe ulama hadihil bilad, Docteur Mouhamadou Wuri Bari en, ko ɓen seeni Cheikh Umaru Bari en, ko ɓen won e ko tippi ka nder qaburu lelni ɓe. Haray ɗum ɗo, "Idha dalla ala shay'in fa innama yadullu ala ijtihadihi." Jooni non haray mi faala hewtinde micro on ɓurɓe lan ɓattaade ɓen. Ɓe waɗana en ɗo nabda kathira, e nabda qasira, fii enen kadi yen heɓoy, bi maana sifa ɗii ɗoo konnguɗi jokkitooji. On tuma ɓaawo ɗum kadi hewtinen micro on Cheikhuna Al Fadil Mouhammad Saliou Ba, hafidakumullahu jami'an. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. No Oustaz Suleyman en maakiri ɗoo ni, ka haqiiqa, haray ƴettugol yewtere, yewta fewndo ɗoo welaa fii. Ko honɗum non waɗi? Ko honɗum non waɗi? En fow e meɗen, hiɗen suni, ɓay ko non wi'orta. Nelaaɗo maakuno, "Wa inna li firaqika ya Ibrahimu la mahzunun." Aray, si mayde waɗi, ɓernde sunoto, yiitere juuray gonɗi. Ɓe maaki, sertugol amen e maaɗa yo Ibrahim no sunini men fota. Haray ko sertuɗen e Oustaz Abdourahmane kon hino sunini en. Oustaz Abdourahmane, kono yewtuɓe ɓe yewtiri ni, gila 2000 haa 2004, min kadi hari miɗo hella Koza ɗo. Min wondi ɗo seeɗa. Haray on tigi no anndiri ɓe wakkilaare e tinnaare. e noddugol e kaa ɗoo diina, noddugol e ndee ɗoo finnde sellunde. Awa, ɓawti ko mi woniri simanteri kadi, faahin fii men woɗɗondiri ka koɗooli, kono taw no yiɗindiraa ka ɓerɗe. Min humpondiray programmeji buy, men wadday. Haray, waawi nde Cheikh Abdourahmane ɓe faati ɗoo, tawi himme maɓɓe on no woniri non, ko diina kan ɓe jokki, tawi ko ɗum ɗon himmi ɓe. Nde juulirde, tawi nde hino maapini ɓe ka fonndo. Radio Soleil ka ɓe seenotoo to jumaaje ɗen, ɓe waɗa yewtere, maa ɓe nodda woɓɓe ara waɗa yewtere, taw ɗum hino maapini ɓe. Awa, toujours ko ɗum ɗon ɓe lanndotoo fii mum. Cheikh Ahmad Wuuri Seefuure, hiɓe Tunisie to fewndo ɗoo, kono yeru ko men waddata kon, fewndo ko ɓe woni ton, daa'iman haray hiɓe yewta fii juulirde nden gaa e fii radio on, tawno ɗum fewndori. Haray hiɓe jogii himme diina kan. Yo Allah subhanahu wa taala yaafo ɓe, o yarloo ɓe. Haray ko nii haanuɗen wonirde ka aduna ɗoo, mo kala yo laɓɓin ɓernde muɗum nden, laɓɓina annuyee on, e golla no ɓe golliri ni. Haray si on tigi o feƴƴii, awa ko ɗii batteeji ɗoo, ko sifa ɓee mokobaaɓe ɗoo e ɓee taalibaaɓe ɗoo tumbondirta fii makko. Haray ka aduna ɗoo, wonaa ka lutte ara. Imaamul Haakim no fille hadiise wondema Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, ñande goo Jibriilu arno tawi ɓe, o wi'i ɓe, "Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih. Wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl, wa izzuhu istighna'uhu anil ghayr." Haray ɗiɗo konnguɗi hiɗi mawni fota. Ko Nelaaɗo woni ko yewtaaɗi. Jibriilu ari tawi ɓe, wi'i ko, "Ayyo Muhammad, wuuru ko faalaɗaa, yaa anndu ɗoo ko a maayoowo. Innaka mayyitun wa innahum la mayyitun." Banu Aadama ko neeɓi ka hoore leydi ɗoo, ko ɗon ɗo o sakkitorta. Ko ngol ɗoo laawol woni laawol ngol o rewrata fii hewtoy ko ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, si tawi o sahaabaajo wiino hino yiɗi mayde, ɓay himo yiɗi hawroygol e Allah, on tigi le waawataa yiidoyde Allah si o maayaali. Zan, ɓe maaki, yiɗu mo faalaɗaa, ñande goo ɗoo on waynondiray. Haray gooto kala yo suɓu mo wondata e muɗum. Haray Cheikh Abdourahmane en tinii ɓe ɓe wondunoo e muɗum ɓen ɗoo, ko karamokooɓe ɓen ɓe ƴettunoo njaatigi, karamokooɓe ɓen e julɓe ɓen, moƴƴuɓe ɓen. Ko ɗum waɗi ɓaawo ɓe feƴƴinii ɗoo, e yi'ii jamaa ko tumbondiri ɗoo kon, mo kala haray no yelii ñande feƴƴini, yo taw hara ko sifa ɓee ɗoo kippata fii makko. No jeyaa e hawrindineede, banu Aadama si hawrindinee mo hawrugol e ko wiyetee tawfiq, tawde Allah subhanahu wa ta'ala longinay mo yo wasiyo ko kaari lootatammi, ko kaari juulatammi. He, ɗum ko neema goy, ɗum ko neema mawɗo non. Donc, awa, wonaa fere longineede ko wiyetee kalimatu shahada, ko tawata gooto kala ko ɗum ɗoo yelii, yo taw ko ɗum ɗoo wonata konngol mum sakkitorol ngol ka hoore leydi ɗoo. Ɓe maaki, gollu ko faalaɗaa, kala ɗoo ko golluɗaa, a yoɓitoyte, a hettoyay njoddi muɗum. Kala ko golluɗaa, ko ɗum yoɓitoyteɗaa. Ɓe maaki, anndu wondema teddungal julɗo ko immagol makko jemma juula, immagol jemma rewa Allah, ɗum ko jeyaa ɗum e ko wonata sabu haa banu Aadama o hewta ka aljanna. Abdullah ibnu Salam ko alyahudaajo wonno, ɓaawo ni Nelaaɗo ferii seenike Madiina, o wi'i, o filli, o wi'i, "Mi tawano e attiiɓe argol ƴeewa Nelaaɗo." O wi'i, "Ɓay mi arii, mi tenƴini yeeso maɓɓe ngon, araftu anna wajhahu laysa bi wajhi kaddaab." Mi tawi ngo yeeso ɗoo wonaa yeeso fenoowo woni. O wi'i, "No jeyaa e ko mi nani Nelaaɗo no waajoo yimɓe ɓen nden ñande." Ɓe maaki, "Ya ayyuhan nas, afshu salam, afshu salam, wa at'imu ta'am, wa silul arham, wa sallu bil layli wan nasu niyam, tadkhulul jannata bi salam." Yani, ɗiɗo piiji ɗi kontaaɗi ɗoo, saakugol salminaango, ñammingol ñaametee, tokkugol enɗan, juulugol jemma tuma fof tawi no ɗaani, ɗum ko jeyaa ɗum e ko wonata sabu haa goɗɗo naata ka aljanna. Ɓe maaki, immagol jemma juula, ɗum ko teddungal neɗɗo non. Ko wano non yondinagol neɗɗo on gaa yimɓe ɓen few, ƴetta fiyaake mum on few, fewtina Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum kadi ko teddungal goo. Haray e ko wasondirten, ko en wakkilo fii ko ɓe waaji en ɗo ko jooni ngal ganndal. Haray ngal ganndal ko ngal woni tigi tigi on. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Ngal ganndal ko ngal ɓantata fii neɗɗo. Ngal ganndal ko ngal wonata sabu haa neɗɗo on o naata aljanna, si tawi o janngi ngal, o gollitiri no ɓe sifii non, en alaa e muutinde ɗon. Kono non, haray Cheikh Abdourahmane dey, ko kaa ɗo diina, oo ɗo tawhiid, oo ɗo sunna ɓe wonnoo dogande. Haray ko ɗum ɗo le woni, ko woni haqiiqa kon. Diinu nabiyyi Muhammadin athaaru, far ra'yu laylun wal hadiisu nahaaru. Diina Nelaaɗo Muhammadu kan ko hadiiseeje maɓɓe ɗen. Ɓe maaki wo ko wiyetee feere, feere ko niwre jemma. Ko hadiisaaji ɗin woni ko jalbinanta en. Haray ko en ɓeydu wakkilaade, ko en ɓeydu tinnaade, en jarni jamaa on e wakkilaareeji ɗin e tinnaareeji ɗin. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo Cheikh Abdourahmane, yo Allah waɗu aljanna on werde maɓɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴin fiyaake meɗen enen kadi, o wurna en ka diina, o ƴettita en e hoore liimaan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullah, o yaafoto. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Shukran, jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Naam. Haray, inchallahu, en heɓi nafoore e maakuuji kañum Cheikh Muawiyatu Sow, hafidahullah wa ra'a. Wano adoynooɓe ɓen maakude non, haray kadi ɗen hewtina ɓa toujours nowru kan haarata. Mikorooji ɗin kadi, karamokooɓe meɗen kadi, Cheikh Mouhammad Saliou Ba, haray kamɓe kadi wooda ko ɓe ɓeydani en ɗo seeɗa ka saakuhum meɗen, inchallahu, Cheikh Mad Julde yatawalla bi dhalik. Shukran, jazakumullah khairan ya ustaz. Faddal ya ustaz. Oui. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayyib, fayda ko en innata ko yewtete fii Oustaz Abdourahmane kon fof yewtama. Kono noon haray ko ɓuri e ɗuuɗude ko yewtama. Haray min, Alhaji Abdourahmane, ko neeɓi seeɗa ko min anndindiri, tawde noon meɗen sabondiri. Mawɓe amen gorongol Konaakiri ɗo ko kamɓe woni ko resi jaaja maɓɓe. Kono mbii mi ari 99 ka quartier Kosa ɗo, ko e fii ngol janngugol, jannugol, ko e ɗum woni ko min anndindiri tigi tigi on. Haray Cheikh Abdourahmane, ɓe laatinoke ko ɓe accitaniiɓe fii diina Alla kan. Ka commune ko yowondiri e ligue kon, e o zone mo mi woni e mum ɗo, kamɓe Oustaz Abdourahmane hiɓe tawa e halfinaaɓe ko yowondiri e golle ligue ɗen ka commune ɗo. Ɓee ɗo hay huunde sakkaaki ɓe e responsabilité maɓɓe ko ɓe halfinaa kon, wonaa ɗuuɗugol jaangol maa ɗuuɗugol ndiyam maa ɗuuɗugol naange. Ɓe laatinoke wondema ko ɓe daranii ɗum, ko ɓe daraniiɓe golle ko ɓe halfinaa kon. Jazahullahu kulla khair. Haray Oustaz Abdourahmane, wano o Radio Soleil mo tawata wondema émission diinayankooji ɗin ɗon e haala me'en kan Pular, kamɓe woni ko halfinaa. Ɓe inviti lan ɗon duule heewɗe e mawduuji sertuɗi. Tigi tigi Oustaz Abdourahmane, ɓe laatinoke ko aaden hiranɗo diina kan. Juulirde ka men woni Kosa ɗa, meɗen fii moƴƴintingol nde. Ko ɓe fooyi ɗo ko, ñande men waɗayno daaluwal ngal, hari nawnaare nden ataakii ɓe. Ɓe seeni, ɓe maaki, "A, Oustaz, tigi tigi mi ar tun tawdegol ɗe golle ɗo, o welo welo ɗo, kono mi hattina cellal. Ko nden ñande tigi tigi on, mi yewti téléphone ɓaawo ɗum, kono ko nden ñande woni ko mi wayondiri. Yo Allah o hinno ɓe yaafo. Awa so tawi en yi'i ko yi'uɗen kon ɗo hande, o jama mo tinuɗen ɗo, Oustaz Abdourahmane, ɓe yangani. Yanganagol ngol kadi tawi ko ikhlas, ko laɓɓingol golle ɗen. Ko fii Allah ɓe wonno e warrude. Ko mi nanno mawɓe goo hino maaka, wo si boobo jibinaama, mooɓindirgol jamaa on ka dennaboo makko ko golle mawɓe ɓen. Wo si boobo dañaama, mooɓindirgol jamaa on ka maɓɓe nden ñande ko golle mawɓe ɓen, kamɓe noddi. Wo kono ñande faatunde neɗɗanke on, jamaa noototooɗo ɗon on ko noddaangu makko kanko. Yani ko golle ɗe ɓe golli ɗen, ko ɗum woni ko noddi jamaa on. Donc haray tigi tigi ɗum ɗo si no tindini goɗɗum, haray no tindini wondema golle maɓɓe ko ɓe wonno e dogude kon, wonaa sabu intérêt hun aduna-yanko hun ɓe wonno e dogude. Ɗum ɗo ko holli wondema haray ko ɓe laɓɓinannooɓe Allah subhanahu wa ta'ala dewal ngal, hiɗen jorti hara ko non. Laysa min babi tazkiya, fala nuzakki ala Allahi ahada. Haray ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hinno yaafo Oustaz Abdourahmane, waɗa aljanna wernde makko. Enen kadi tuma wa'ani en no wa'ani ɓe, yo Allah waɗu hare ko e yaafaaɓe si ƴettita. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Awa. Hollita fii seeni ɓen ɗo. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗon geli ko wonɗen ka juulirde, hollano wonde Alaji Baba Jogo en hiɓe e laawol. Ɓe seenaade kono tawi ɓe saggike ka embouteillage wano anndirɗen non. Yaadu ndun hoya fayda ka on tigi iwri wo e saare nden. Tentini non causa ɗo ko hakkunde wiyete Conakry hannde. Ka on tigi iwri wo haray caɗeele no e laawol ngol. Allah waɗi ɓe hewti ko ɗo ɓe tawi en. Haray en tolnay ɓe. Ɓe tawano ka. Tayyib. Ah, gasi. Moƴƴi, ɓay mi yiyano ɓe ton. Haray Alaji en ɓe yottinno wonde ɗon seenaade. Tawi juulirde nden no gelorɗon non ɗon. Ɗum ɗo fof tawi no jogondiri haa no yirɗon nin. Allah waɗi wasiye maɓɓe on siina. Har ɓe wasiyike fewnooɓe e duwantooɓe ɓen. Ɗum ɗon fof rewa e batte muɗum. Ɓe wasiyino hakkunde karamokooɓe ɓen ɗiɗo, Oustaz Souleymane e Docteur Wuri. Ɓe maakodi ton haa kamɓe ɗon. Ɓe Oustaz Souleymane feƴƴi yeeso, duwaniɗen ɓe. Si tawtindiroɗen ka berɗe, haray ko non woni ko feƴƴiri. Menen attiiɓe arde gaa ɓen, haa no ardirɗon ɗo nin, en heɓi waaju moolanaaɗo. Ko Oustaz Sali en maaki ɗo kon, si boobo jibinaama, ɗon ko relation e moƴƴuki mawɓe makko ɓen addata yimɓe ɓen. Si o faatike, koko makko kon addata yimɓe ɓen. Ɗum ɗo kadi en ɓeydike kadi. Nde jonde ɗo, en jooɗike nde ɗo, kono piinalle buy waɗi ɗo. En janngi ɗo moƴƴa wano janngirɗen non e faatunde nden. Yo Allah moƴƴinan enen kadi battane men on. Neɗɗo fanni mo wuuri, fanni o hewtaare ɗo alaa ko sifee. Ɓay anndaaka ka o sakkitorta. Yo Allah moƴƴinan en battane men on. Haray onon kadi on weltanaama ko saɗi, ko tooli, ko ɗo tawɗon men. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Sal maako ɗon homɓe? Ah, tawi, ok, mawɓe meɗen, kawtal ɓe Oustaz Abdourahmane kadi. Alhaji Mohammad Zarruga. Jooni ɗo, tigi tigi on, Oustaz Abdourahmane, musidal ngal hewti en tawɓe nanen ɗo e maakuuji fii maɓɓe. Karamokooɓe ɓe woni huuwondirde ɓen ka teeren da'wa, ɗum kan gila ka juulirde no filleede haa ɗo. Ɓe maakuɓe ɗo jooni, Oustaz Muawiya Sow, ko Sierra Leone ɓe fuɗɗi duɗorgol ngol haa no ɓe seeniri non Madinatul Munawwara. ɓe arti ɗo. Gila ɓe hewti ɗo, eɓe jannude, Allah hollindiri ɓe kadi e Oustaz Abdourahmane, tawi ko Nasrullahi ka juulirde ka Alhaji Ibrahima ɗa. Kamɓe waajotono ɗo, waɗa tour tour. Nane mi fillino ɗo konngol. Hari meɗen waajo ɗo e juulirde goo. E woɓɓe kadi, Shiyaɓe no ara juula ɗon kadi, ɓen kadi no ɗon kadi, ɓen kadi wi no faala waajaade. Mawɓe men ɓen kamɓe, eɓe yiɗi mooɓugol ɓannita fof jogitoo. Mawɓe noddi men ɓe ni, "A tigi tigi on. Onon ko nin wiyetee ɗon, ɓee ɗoo ko nin wiyetee." Kamɓe kadi ɓe faala waajaade, meɗen faala yo newnan ɓe. Oustaz Abdourahmane inni moodi, o daawa no waywa njulaaɓe ɓen Madina. Woɓɓe ko pantalon joni yeeyde, woɓɓe ko cudda, woɓɓe ko kufune. Aray mo bee no saadi kiliyan mum on no arde haa ka mum sooda. Aray ɗo mo bee yo saado, jamaa on ko heɗotooɓe, mo bee ƴettay ko ɓuran ɗum kon. Men wondi ɗon, haa min no mi iwri Kosa ɗo. Haa no nde juulirde fuɗɗoraa ɗo. Ɓen hannde ɓe ari ɗo délégation, ɓe buy, men hiwrondiri e maɓɓe ka juulirde. Donc on anndi bani Adama yo wattun doy. Sa waɗi doy feƴƴay jooni. Wonu tun ka goonga, wona ka kan. Ko Nelaaɗo sa sallam acciri mofte ɗen kon wonu e ɗum ɗon. Si a woopii ɗon, haray a hayri. Si ko ɗon wonɗaa, a laɓɓinanii Allah, ko nii yaltiroyta. Haray ko ɗum karamokooɓe ɓen sifiiɓe ɗo. Jooni ɓee ɗo Alhaji Ama Zarruga ɗo ko kawtal maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe faalaa maakude fii maɓɓe seeɗa. Haray no fii neɗɗo moƴƴo siforaa ko moƴƴi woo, ko waaju wuuruɗo wonɗo heɗaade on ko moƴƴere makko kanko hikkiiɗo yeeso on. Haray jonniten ɓe maako on. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haray ko mi ƴettuɗo konngol ko raɓɓiɗi. Haray ko weltanagol jamaa seeniiɓe ɓen, weltanagol ceernooɓe ɓen e karamokooɓe seeniiɓe ɗoo ɓen, fii batte o faatunde Alhaji Abdourahmane. Alhaji Abdourahmane ko menen woni ɗoo kawtal. E hino galle maɓɓe ɗen ɗoo, galle an ɗen no ɓaawo ɗoo. Allah waɗi gila men tindi ɗoo, ko jokkere enɗan neene gootoyaagal woni hakkundeeji amen. Mo bee sago mum ko gollata ka mum kon, tawa e bee oya tawee, ko bee holla mo. Haa ko non men feƴƴindiri ɗoo, haray kadi ɓe wallitotonoo men e alhaaliiji ɗin. Ɓayri haray meɗen waɗa yeeso ɓe juulirde, wonde goo ɓe addanay men kutubaaji tawa hara hiɗi satti. Hara ko kam men yiɗita wonde ma fallita men goɗɗum nokkuyel goo ton. Haray men feƴƴindinii ɗum, haray men wondirii no moƴƴiri, haray men torike yo Allaahu on yaafo ɓe, yaafanoo ɓe. Kala dewal ko ɓe huuwi, yo Allah jonnito ɓe ka ñaamo maɓɓe, kala ko ɓe taatno, yo Allah yawtan. Jamaa ko seenii kon ɗoo kadi fow, haray weltanaama, du'anaama. Haray maakuuji buy maakaama ɗoo ɗe. Haray ɗii maakuuji maakaaɗi ɗoo, ɗum ɗoo yewtaama jamaa on, surtout menen sukaaɓe ɓen, haray ko yo en ɓurtu wattande yila maakuuji maakaaɗi ɗoo ɗin. Jogitoɗen ɗum no ɓe maakiri non, jogitoɗen ɗum, dankoɗen mawɓe ɓen, teddinen karamokooɓe ɓen. Haray ko ɗum woni ton. Haray jamaa on du'anaama. Yo Allah sowan en baraaji, yo Allah mawnin mbarjaari, yo Allah moƴƴin haajuuji men, yo Allah fewna en juriyaaji ɗin, yo Allah fewna en ɓeynguureeji meɗen ɗin fow. Horma Qur'aana o, horma اللهم اجعلنا الإيمان الكاملين وعلى الإسلام الثابتين والفرائض المؤدين وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم مستمسكين وبالقرآن عاملين ومن الذنوب تائبين ومن الحلال مرزوقين ومن الحرام معصومين وفي الدنيا مهتدين وفي القبر مسرورين وعند الموت فارحين وفي الآخرة مرحومين وإلى الجنة كالواردين وفي ساكنين متمتعين إلى وجهك الكريم متمتعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العلي العظيم. Horma اللهم اجعلنا، horma اللهم انصرنا فإن خير الناصرين، وافتح لنا فإن خير الفاتحين، واغفر لنا فإن خير الغافرين، وارحمنا فإن خير الراحمين، وارزقنا فإن خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا حمل الكرامة والسلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، حرمة سيد الأولين والآخرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jooni haray ɓayɗen anndi jamaa on buy hootay ka woɗɗi. Alansara on koko hewtini. Jooni haray ko Alaji Baaba Jogo wonɗen jonnude konngol, imma kamɓe ma koto maɓɓe. Haray e innde ɓeynguure nden ton. Eɗon geli Oustaz Abdourahmane e maɓɓe. D'abord ko jaatigi karamokooɓe leydi ndin. E refti kadi, kamɓe kadi ɓe naɓidi ton kadi. Ka adi ɗen waɗde ɗo duɗal, ka tawata ko nokkuure. Tawata en mooɓay 20, 30, 50, 60 sukaaɓe jannge, ɓaawo mawɓe meɗen ɓe Gonngoore, ka Carrefour ɗo, pharmacie Pico, ka wiyetee Barkafe ɗo, Koza ɗo, ɓaawo ɓe jonni nokkuure nden, ɓe hewtini nde Oustaz Issaga. Ɓen noddi men, men ari, ɓaawo men waɗi ndelo ngon, tawi ko koccuri wonnoo ɗon, men waɗi kaaƴe, men waɗi béton on, men wi'i yo ɗo ñappe, fii wota ndungu ngun taw en ɗo. Men yehi direct ka Alaji Baaba Jogo, men haalani ɓe. Ɓe jonni men coggu toolje ɗen, men ari men ñappi ɗon, ko ɗon fuɗɗaa janngeede, ko ɗon nde juulirde ɗo iwi. Daarul Qur'an ɗon. Ko ɗon men fuɗɗi, tawi ko men tato meɗen janna ɗon, hari ustaas en artaari, hari ɓe ka sanal, ka hitaande maɓɓe sakkitorde jaamiya Madina. Men janna ɗon, min e maɓɓe Ustaas Muhammad Soley, men lontondira ɗon, men janna. Haa ɓee ɗo arti. Ko e nder ɗum ɗon yaari turniri non haa hewtinde e juulirde ɗo. Donc, ko wonɗe yewtirde ɗum, ko moƴƴi kon ko yo jante fii yo moƴƴuɓe ɓen annde. En jantoto ko moƴƴi kon fii yo moƴƴuɓe ɓen annde. So e Qur'aana u jammiti jikku bappa Nelaaɗo, ko ɓay ko jikku bonɗo, Abu Lahabin ka. Moƴƴuɓe ɓen kadi Qur'aana janti ko fii yo yimɓe ɓen senndindire. Haray en jonnay ɓe konngol e baŋŋe Ustaas Abdourahmane, en ari haa ɗo on, hannde on. Ɓeynguure maɓɓe nden no ɗo, en seerataa jokkagol e maɓɓe, innde maɓɓe moƴƴe nden en seerataa e jantagol ɗum, batteeji maɓɓe ɗin en seerataa e hattagol ɗi. Kono haray yeru ɗo on, kippo en no fii no juuliro en alansara on, woɗɗitiiɓe ɓen hara waaway hewtoyde. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Moƴƴi. Karamokooɓe ɓen fof no weltani tigi tigi on Alhaji Baaba Jogo haa hewti ɓe kamɓe Ustaas Abdourahmane. Ko mi jantori ɗum ɗa ko ɓooyi kon. Oɗon anndi Pullo Fuuta wiyay wota goɗɗo ndaaru ka o yani ɗon, o ronka annditude ka o feggi ɗon. Donc noon piiji ɗin yaarata haa ñande goo tawa mawni, haray on jaaraama buy. Ay, jooni ko koto maɓɓe woni maakude e innde maɓɓe. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil mursalin. Ayyuhal ikhwatul kiram, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, waɗuɗo en ibnu Adama en fow, waɗi Ustaz Abdourahmani oo ɗo Koosa ɗo ka yaltitirnoɗaa, wo hiɗon anndi ko yaa heɓɓito jiifaaji maa ɗin. Inna, min hewtii Koosa. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, buy no anndi ɗo jooni ko jannooɓe e janngooɓe woni yaltude ɗo. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko yalde kon. Mi inni, ko min e ɓe fof ɓe waɗi ɗon imam ɗimmooɓe maɓɓe. Ɓe inni, hattan alaa miɗo ton kadi nokku goo, hay min tension no ɗuuɗi, cellal alaa. Ɓe inni, jooni ar ɗo. Ɓe henndi programme calendrier on, ɓe effaci innde maɓɓe nde, ɓe watti innde an nden ɗon. Ɓe ñande heɓuɗaa tan wota hiɗa selli aru. Ndaare goɗɗum. A yi'ataa ɓe ka tawata hiɓe hatunjini ko senndetee. A yi'ataa ɓe. Golle ɗen hino hiɗe feeñi. Na duuɓi ɗiɗi ni? Yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓu ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah yoɓu fewjuɓe pehe moƴƴe ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu waɗuɓe dépenseji ɗin. Yo Allah yoɓu dariiɓe golli nantindiri yimɓe ɓen. Haray o yaafoto ɗo on inna. No ɓe noddirta men ka radiyooji ni, haa e tigi tigi on, no Allah waɗiri nde nokkuure ɗo, Allahu waɗi ɓe siɓɓe men ɗo, sabu nde heɓi, min miɗo yi'i, yani, cippitaare Oustaz nden. Cheikh Mawiyatu Sow ɓe yewti, e Cheikh Mouhammad Saliou yewti, ɓe mawɓe men ɗo kamɓe kadi ɓe yewti, e Alhaji Mouhamadou Bari, ɓe ala yewtuɗo ɗo ko ni, koko ɗe ɗo, koko Oustaz Masaliou, koko ɓe faggitani kon, gooto wiyaali ɗo dennabo maɓɓe welno, ma ɓe fembirano dammol njanol. Ɗum ɗon, jon e Alhaji Abakar, ike ɗum ɗo holli ko golle ma ɗen. Hara enen, no ɓee ɗo maakiri non, sukaaɓe menen fewndo ɗo, ɓaayi ɗen tumbondiri ga e woɓɓe, menen ko men sukaaɓe. Haray ko en ɓeydu wakkilaade, en anndi si ko mbuuɗi ɓe marno, ɓe awa mooɓindirgol wa ɓe mo ko baaɓe ɓe tinɗon ɗo, ɗum welaa fii goy. Ko hay si ko lanɗo leydi ndin faalaa hettude wa ɓe ɓe yiiɗon ka juulirde ɗo, o waɗay leeterji moolanaaɗi, o waɗay kadi nele moolanaaɗe, ɗum wonay kadi jonte miijitee ko hanki ɓe feƴƴini. Ɗum woodi ɗo woɓɓe ko bimbi anndi. Ɗum ɗo fof mo kala ƴetti oto mum, ma ƴetti oto seeni, haray ko en ɓeydu wakkilaade, wakkilanoɗen diina kan, en anndi doguɗo ɓaawo diina kan wo, o tedda e aduna, inchallahu kadi o teddoya janngo, amin yawmal qiyama. Haray min ko weltanagol jamaa on, jarna jamaa on, e du'ano jamaa on, haray ko ɗum ƴettinimmi mikoro on, haray watten e du'a on, inchallahu, e sooke siɓɓe meɗen no ɗo kadi kawtal ɓe maɓɓe, waynondiren ɗon Sayhu Mouhammad Ali Diallo, haray ɗen geli ko imamuɓe dow ɗa, ko imamuɓe ka juulirde kamen woni to, e ɗo kadi ɗen anndi ko moko baaɓe meɗen, anndiraaɓe attawadu, watta addub, ne'agol e tippitagol, inchallahu ɓe du'ano en, ɓaase woni ɗo haa janngo en heɓay ko wowlen e hoore Oustaz Abdourahmane. Jooni noon haray ɓee ɗo hombana en, Cheikh Madali, tafaddal mashkuran majura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Aray ɗo alaa ko wawɗen ɓeydude e hoore ko mawɓe meɗen ɓen maaki ɗo kon e karamokooɓe ɓen. Sabu non, ɗenngal men waawataa toowude yeeso maɓɓe. Kono ɗo, e wonande ɓe gelanooki ɓen, haray ɓe gelike ɗo buy e telen ma Oustaz Abdourahmane, yo Allah fewnu en yaafooɓe. Haray mi torike Allah tabaraka wa taala, yo Allah okkor en lonto maɓɓe. Yo Allah okkor en lonto maɓɓe e nokku on, e nokkeeli ɗin fow e nder leydi meɗen ndin Lagine. Torike Allah tabaraka wa taala, golle ɗe ɓe golli ɗen, yo Allah tabintin ɗe. Sukaaɓe ɓe elti ɓen, yo Allah waɗu ɓe yimɓe wakkiliiɓe, darotooɓe no kaaɗo o diina ɓantoro e nokku on e nokkeeli ɗin fow. Torike Allah tabaraka wa taala, yo Allah waɗu ɓe yimɓe aljanna. Yo Allah waɗu ɓe yimɓe aljanna. Yo Allah afaran ɓe ko ɓe faayi kon. Ko ɓe moƴƴini kon, yo Allah ɓeydu moƴƴere e muɗum. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه ووسع مدخله. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا